Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe ayaw Piindi TV min calmini on mbawɗon wonde dunde babade mande kala min bismi mon kelle gadande roɓe jayndeji alarba jeegom lewru novembre 2024 bisimilla mon e robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayndi gendira leydi Sénégal jayndi Le Soleil ɓe garti e laamu ngu yaltini ko ɓuri milliarduji sappo ko yitno noon e jobdi ɓen ɓe ganduɗa coopérateur en ko fatuno noon e créance awdi wonande pomme de terre kono kamɓe jayndi Le Soleil ɓe garti ha joni wonande laamu ngu waɗi hadde e gam tigui jaltingol e bowe leydi Sénégal ko yitno noon to banggue wonande gawdi ko yete ko to banggue wonande guerte ɗe jayndi Le Soleil yarti hen jayndi direct news ɓe garti koye duttugol mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba gonnoɗo ministère des finances et du budget ɓe garti noon e ɓen ɓe ganduɗa ko kayitiji cifata ɓatakeji gam ruttudemo teddugal kono direct news arti wonande ene hawi ɗum deƴƴere nde ganduɗa kadi ko hamnide nde ganduɗa donki famde wonande ɓesguji leydi Sénégal o mo ganduɗa ko on tigui wonno directeur de la programmation budgétaire e tuma tigui nde wonno jagorɗo kanko Mouhamadou Moustapha Ba on mo ganduɗa ko Cheikh Diba gonɗo hande ministre des finances et du budget kono ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi duttimo teddungal kanko Mouhamadou Moustapha Ba mbaɗono Amadou Ba on mo ganduɗa ko kayitigi dartinno cravate mum e tuma tigui nde wonno e wertago leydi Sénégal to banggue meeting ɓe garti e Macky Sall Bassirou Diomaye Diakhar Faye Doudou Ka e o mo ganduɗa ko général Mbaye Cissé ɓe kala duttimo teddungal kono ha joni de ene hawi wonande kamɓe direct news ɓe garti wonande rendo ngo deƴƴere kanko Cheikh Diba e duttugol Mouhamadou Moustapha Ba jayndi Les Échos ɓe garti koye o mo ganduɗa ko maître Malal Bari Kayi waɗa suspendre e ko yitno noon l'ordre des avocats ɗum noon saabi ko caggal nde ɓen ɓe ganduɗa ko clienteɓe makko kileneɓe makko no ganduɗa kewgol mumen to banggue wonande plainte uji ɗe mbaɗi kono ɓe garti kamɓe Les Échos e ɓataki mo siifi o mo ganduɗa kayitigi wonno horejo leydi Sénégal Macky Sall artude noon e o saaha darde nguɗo laamu guila ɓe jooɗi to banggue wonande fitinaji hani e yaɓɓude kuule dosɗe ɗe ganduɗa ko ɗum tigui woni koɓe dartori e nder leydi Sénégal kono kanko horejo leydi ndi o arti e ɗin sungoji payaɗi wonande yidde kamɓe opposition o ena jayinde enquête ɓe garti koye kanko horejo leydi ndi gonnoɗo horejo leydi Sénégal Macky Sall charge le régime actuel kanko Macky Sall o arti yiide wonande nguɗo laamu gille jooɗi lebbi jeeɗiɗi fewde oɗo saaha teskama wonande e leniɓe desani notade jojanɗe rendo ngo kono kadi o arti o yiide wonande ngu laamu dartori ko yeeyam dolago fawde fitinaji e ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi goni opposition en kono kadi darde mumen to banggue yaɓɓude kuule wasde hormade dosɗe leydi Sénégal kanko Macky Sall o arti en kono arti sababu wonande wondemo tête de liste mo coalition takku wallu Sénégal jayinde Vox Populi ɓe garti koye pick-up cortège o mo ganduɗa ko landa Pastef e tuma tigui nde wonno e cravate mum on accident mo ganduɗa saabi goto e responsable taweteɓe landa Pastef kawruɗo e ladial sappo e naw ɓe ganduɗa kayen gañanɗe musɗe kono ɓe garti e Aliou Sall mo ganduɗa kañumne ari wonande addude yande mum e nguɗo laamu yande kadi e laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye e Ousmane Sonko jayinde L'Observateur ɓe garti ko e ɓanginde natal o mo ganduɗa kay wonno horejo leydi Sénégal Macky Sall on ɓataki mo siifi hanki o kanko horejo leydi ndi o arti e wonande e nguɗo laamu joɗingo o arti noon e wonande to banggue wonande e ley e ko famdi ni wonande nguɗo laamu ha joni notaki jojanɗe ɓesguji leydi Sénégal kono kadi artude wonande kuule ni e dosɗe ɓe ganduɗa e leɓe kormaki ɗum kono kadi fawde fitinaji yogay opposant en hani e gueɗe ɗe ganduɗa kadi ko patude wonande e rendo leydi Sénégal ɗum ɗo kala o holliti kanko horejo leydi kono ɗo horejo leydi ndi Macky Sall elle ɓe gona jogiiɓe ñeñal to banggue wonande addude ko ete ko ɓamtare e leydi Sénégal kono ɓe garti kamɓe L'Observateur e kulhuli ɓesguji leydi Sénégal wuroɓe toon to dowlaji dentude Amérique jogui e tuma tigui nde kanko Donald Trump heeɓi jappere laamu leydi Amérique jayinde Dakar Times kañum arti koye ɗamɗo ilam inondation mo ganduɗa ko teskaɗo ɗo e nder leydi Sénégal kono ɓe garti toon to palol dande maayo ha toon to banggue funnague leydi ndi yiide jayinde Dakar Times oɗo saaha payaɗo to banggue wonande sungoji subaɓe dental ɓen ɓe ganduɗa ko caɓanɗe joyo e jeegomo ujunere innama ade hol darde mumen e ɗin sungoji e saaha noon mo ganduɗa ɓe goni koye ilam jayinde Dakar Times arti hen en ƴeewoytu jayinde L'As ɓe garti koye cravan Samoussa Kaddu Barthélémy Diaz o arti e kongi makko sudde kongi ngam tigui wadde ko yete ko criminaliser l'homosexualité kanko Barthélémy Diaz o holliti
ɗon ɗo ɓe keɓidande toon to bowal ngendire leydi Sénégal maɓe mbawa kay hadde ɗo e nder leydi Sénégal ko yete ko wellitare ɓen ɓe ganduɗa ko debbati gorkati en jayinde li quotidien ɓe garti koye duttugol Mouhamadou Moustapha Ba ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi bindi ɓatake kam jarde duwanade kono kadi yettude on gorko mo ganduɗa ko kay tigi dillanno e ɓamtare leydi Sénégal banggue ñeñal e golle mum kono kadi neɗɗankagal mum kanko Mouhamadou Moustapha Ba moɓe mbi l'almami des finances ɓe garti ɓen winduɓe ɓatakeji ko wayno général Semga Mbaye Cissé ko wayno mo ganduɗa ko gonnoɗo hoorejo leydi ndi Macky Sall ko nonne kadi Bassirou Diomaye Diakhar Faye Guy Marius Sagna Pape Alé Niang ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi en duttimo teddugal kanko Mouhamadou Moustapha Ba jayinde Rewmi quotidien ɓe garti ko e campagne électorale o ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni coalition Samba Sa Kaddu ɓe garti yidde mabɓe ko wadde ko yete ko criminalisé debbati gorkati en haddi ɗumen kono kadi wasde dañji ɗumen welitare ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi ɓe erima mo ganduɗa ko Ousmane Sonko nde wata tigi rutade e eranɗe mum e tuma nde tigi wonno e ɓen ɓe ganduɗa ko landaji cerdiɗi ni e saaha bon heɓani laamu ko wadno noon e banggue deppadi gorkati en nde wata rutade hen beele ɓe mbawa ɗum habade ɗo e nder leydi Sénégal kono Rewmi quotidien arti ha joni yiiɗi wonande leydi Sénégal haaɗi ko yete ko noon jaltingol awdi guerte e booɓe leydi Sénégal. Jande le quotidien article et entretien moɓe mbaddi e gardiɗo o mo ganduɗa ko Jammak Jeriñ Amadou Ba kanko Amadou Ba warti hollide wonande bowal ngendire leydi Sénégal assemblée nationale foti wonde ko dingiral ngal ganduɗa hande tigui yewte ko yetno e jojjande ɓesguji leydi Sénégal kono kadi o arti e wonande ko yetno noon to banggue ko yette ko o wellitare ɗo e nder leydi Sénégal ko ɓe mbiyata ko droit à la parole kanko Amadou Ba o arti hen respect de la parole o arti kanko omo ganduɗa ko kay tigi woni Amadou Ba ha joni ko yetno noon wonande e yidde makko e ɗiɗo sungoji payaɗi toon to bowal ngendiri e leydi Sénégal ɓe garti e Ceerno Alassane Sall mo ganduɗa arti ko yetno to banggue wonande transhumance tawi noon ɗin konnguli Ousmane Sonko ɓoyno hen artude e saaha noon teskaɗo wonande hewɓe ɓe ganduɗa ko kayen tigui tawtoy Ousmane Sonko kanko Ceerno Alassane Sall holliti wonande kan haala ka Ousmane Sonko halno laaɓi gonɗani e tuma tigui nde o woppi wonande ɓen ɓe ganduɗa ko artuɓe hande e lande makko Ceerno Alassane ne kan haalane tawe e jayde Le Quotidien jayde L'Éveil ɓe garti e ko yitno e wonande Abdou Latif Coulibaly on ne kadi mo ganduɗa ko cifɗo batake artude o mo ganduɗa ko jarnude Mouhamadou Moustapha Ba kono ɓe garti e kamɓe L'Éveil les exportations de graines suspendues laamu leydi Sénégal ko kay tigi waɗi hadde ngam jaltingol gawdi to banggue wonande gerte ɗo e boowe leydi Sénégal kono ɓe garti e Mamadou Racine Sy mo ganduɗa ko kay ardi Al Sahar yidde makko holliti wonande ko daranade ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni wonɓe foftere mumen mawɓe yaaɓe ha keeɓi retraite holliti mo daranaɓe toon to bowal ngendire leydi Sénégal kono kadi ɓe garti kamɓe L'Éveil e omo ganduɗa ko kay tigi ruti e jomum Mouhamadou Moustapha Ba goski mum na sabba ñande alkamisa janggo kamɓe L'Éveil ɓe garti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe a yaw Piindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon kelle gadane rewɓinde jayndeje subaka hande o min do ko on aadi alkamisa janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogomon on jarama.